wallati ɓe rewɓe yettinal fahishata ɓe ene gadda jina min nisaikum e rewɓe mon so debbo jini fastashhidu ceenne alayhinna e mabɓe arba'atan nayo minkum taw ko e mon onon worɓe julɓe so tawi debbo jini gadde hade mon wiide o jini gadde seedeji nayi nunɗuɗi nunɗata noon ko gorko tawa kadi ko dimo tawa kadi ko kellifaɗo tawa meeɗa wadde bakkar mawɗo meeɗa wadde bakkar tokoso kala ko bonnata mbay mburu sagu ala e makko holko woni mbay mburu sagu mo ñamata jeere ñamata e lawol sofata e lawol wona gueɗe ay andi neɗɗo ene nefa ko dagui taw ene dagui taw nefa ɗum wadde pour neɗɗagu ma an eyyi neɗɗo on kala ñamowo e lawol walla cofowo e lawol o wonata seeɗa jina nde wonno on wawi fente neɗɗagu ala ɗiɗo seedeji ko jiigol jina so ɗiɗo ceedima no wowre unugal ne mbaadi ni jii gorko o e debbo ne mbaadi noon tan ɓe piye gasi woni fa in shahidu seɓe ceedima e rewɓe he oɗo jina Allah wi fa amsikuhunna nangue rewɓe ɓe dumbeɓe fil buyuti e cuuɗi oto ɓe jii yimɓe hatta yatawaffahunna mawtu ha mayde ara mabɓe ɓe maaya aha ɗum ɗo wonno sadru islami ɗum wonno ñawore so debbo jini nanggama ñawore adan ko joomum nangue nanne e suudu ha maaya soket tan yellodirta yimɓe aw yaj'ala Allahu lahunna sabilan walla ha Allah waɗa e mabɓe lawol waɗana ɓe lawol Allah waɗani ɓe noon lawol hol ɗum Allah wi mbomri yo fiye ɓoggi temedere tumɓine hitande aywa masalan cangiɗo fiye kaaƴa hane may fof nawon gallo leɗɗe ha ngar oɗo de mbimi wenon gallabu qala khudu anni nange kam nange ga am gar ja'ala Allahu lahunna sabilan Allah wadani rewɓe lawol ngappeɓe jah an kadi joni han gandi ko ñawore tan so jomum jini fiye temedere ɓoggol tawde resaka so desaɗo ware ɗum woni lawol ngol Allah wingol walla zani so tawi ko worɓe goor jigenagal o haalata ɗo tina ha ɓe enen gadda bonande min komi mon onon worɓe ɓe so gorko e gorko mbaddi goor jigenago nanngama Allah wi fa azuhuma loreɓe holko woni lorleɓe ƴettade ɓe nde eywa ɓe kala birtiɗoɓe adan sadru islam ko noon wano so tawi gorko e gorko mbaddi goor jiganago nanngama sharia wino adan so ɓe birtina mbiya ƴa mbabba cobba mar tan colta faɗo mukko piya e geynol ɓenna kadi mo wirti fof fiya ɗum wonno adan ɗum natti sadru islam itti ɗum Allah wi yoɓe mbare eyyo so jomum nanngama to yo ɓare maliki wi yurjamul la'idu mutlaqan fa'ilan aw maf'ulan almami maliki wi e shafa iyu ɓe mbi so tawi gorko luɗɗo gorko e gorko so gondi baɗɗo o e baɗaɗo fof mbarete haydara eɓe ndesi noon eɓe ndesani fof haade kan keɓe helli faaɓe kadi eɓe beela wona force de baɗɗo e baɗɗaɗo fof warete so tawi baɗɗo o ko porsaɗo waretake tawi baɗaɗo o ko porsaɗo waretake tawi koɓe cukalon ɓe mbaretake so tawi noon koɓe mawɓe eɓe beela gorko baɗɗo o e gorko baɗaɗo fof ne beela ɓe mbaret tan pour ñawore mabɓe so wi dasa ɓe mbatta Abu Hanifa wi min de wona noon min ɗum ɗo ene muusi no feewi eywa fiyede kaƴe ha maaya ɗum ne muusi min dal on saria hawnanani min to banggam ko jomum nawe dow hayre towde werle doole yana e leydi maaya walla lesne remne sara ɓalal worɓe sembilɓe keɓa toon jerƴa ɓalal ngal e muɗum yana e mum maaya min ko ɗum mbam ene moƴƴi ka ɓuuri bon eyyo ɗum woni walla sani worɓe ɗiɗo yettiyani ha ɓe ene gadda bonande min kume mon Allah wi fa azuhuma lorleɓe fa in taba se ɓe tuubi wa aslaha ɓe moƴƴini golle fa a'ridu anhuma ɗurno ɗe inna allaha lamdo Allah noon kana o serani tawwaban ko jaɓowo tuubu buya rahiman jurmotoɗo
bisimillahi wa laysat at-tawbatu walla innama tawbatu ay tuubu buya alallahi to Allah mo ganduɗa mo Allah ene jaɓa ko lilladina wonande ɓen yamaluna su'a ɓe ene golla ko boni nde gollata nde bi jahalatin mbaɗi ko ganda golli ko boni ganda summa yatubuna ɓe tubani Allah min qaribin ɗon e ɗon ko adiɗe ɓe mayata Allah yi fa ulaika ɓen kay yatubullahu alayhim ɓe woni ɓe Allah jaɓanta tuubu buya wa kana Allahu serani Allah aliman ko ganduɗo tago makko hakiman ñeññuɗo e golle wa laysat at-tawbatu ala tuubu buya noon lilladina wonani tuubuya wonande on lilladina mo e wonande ɓen yamaluna sayyi'ati ɓe ene golla bakkatuji hatta ida hadara ahadahumul mawtu ha hankanti jiima e makko mayde hankande kaadeki mayde hankande o wona e kaadeki mayde omo waɗanno ko boni ha guide puttino hankande o anda han ko woni mayde gaala o wona wiide inni tubtul ana min de joomi tuubu mi jaɓi tuubuya e min de mi jaɓi tubde fala yam fa uzarika ɗum nafatamo wala yubbalu minhu ɗum jaɓetake wala alladina wonani tuubu buya kadi e ɓen yamutuna ɓe ena maayo o hum kuffarun tawa maayi ko heefere ɓen kadi so tuuboyi lahara so jii lefte tuubi Allah wi jaɓata ulaika ɓeɗo a'tadna lahum Allah wi min podani ɓeɗo azaba lefte aliman musde ya ayyuha alladina amanu e hey moɗon gonɗin ɓe Allah la yahillu lakum daganaki on an tarisu nisaa nde noon toon rewɓe karahan e wawnere oɗon porta rewɓe tan pour donnon ɗumen oto mbaɗe ɗum to sadru islami noon wano so gorko maayi ene woppi debbo mum tan ɓiɗɗo gorko o mo maayiɗo o ɓiyum ara ƴetta baggi tan walla wutte tan weddo e debbo o wiye geɗe ɗiɗi gonaɗo ha mayami ron ma mbasa resede walla gadda jawdi tottami nde puɗɗoɗa resede non wano adan Allah wi la yahillu an tarsina kara ɗum ko ronde debbo ne force ɗum dagaki wala an ta'diluhunna dagota kadi kaɗon ɓe resede rewɓe mon ndesa debbo tawa a yiɗa ɗum a welaka ɗum on gondirani no weliri mbiya aɗa jaggomo ɗon hawo maaya pour donamo gondirɗon tan ko hawo maaya pour donamo walla hawa seka wooda ko itto tottuma Allah wi ɗum dagaki o wi holko mbaɗɗi ɗon noon tadhabu beele nawon bi ba'di yoga ma ataytumuhunna ko dokkuɗon ɓe tengeji illa an yatina so wana noon kamɓe rewɓe ɓe gadda bi fahishatin bonande bu bayyinatin feeñde holɗum debbo o a ari no rewɓe joni ɓe mbaɗata ni tan haalde debbo aɗa yiɗi ɗum wima ene yinma on kaldi on nandiri a wi ko tengete wi ko tel so hawre debbo sa wi mbaɗa waɗa réception a itti ujunnaje nogas a rokkiɗo yo waɗa réception debbo hurtone wonata jonte ɗiɗi tan ɓe yiɗa wona e holludema peetete on aɗa wi nangtade dane mbiya mi woppani mi woppata dane ma ha mayde ŋerƴuma ha garta ɗo walla noon joɓami jawdam aha kay ɗum ko fijirde ɗum ko caaceyago wiyete debbo aɗa resi ɗum ene yinma ha ngaka jinna huccite ma wi mboɗo yiɗi a i haali ko yiɗi tottede fof a totti ɗum woli comci a totti ɗum kalis a rokki ɗum réception yeehi salon waɗi caaceyago arti kala ko welnanno dewgal waɗi photoje waɗi cameraji fina janggo tan yontere tan walla jonti yemi ala hen ala ma yi a wonnaden kay walla gadda kaka ngay ko joni wonata woni tan yo tawtam ɗo joni ewo joni réception ngaji ɗi yo tawtam ɗo tenge ɗe noon kam tawda woni no hen seeɗa ɗum kam yo heddo toon ko ɗum heddi ko yo kakam kam yo ngar kam kakam kom yo ngar walla noon mayaɗo e dewgal ha mayami ron ma kam ɗum kay kam alay sago ɗum kam ne dagi walla watti addude worɓe no man ma cokkas e galle ha ceka belade seka goppa ɗum adda sagataɓe worɓe enen yewte men e nder galle ɗum fof ko caysi em ɗum kadi so tawi o dooli ɗum addu debbo goɗɗo mbaɗa ɗo somo yiiɗi yaade tawi yo adde kake ma o yaha addoye debbo goɗɗo anne sa wona wiwere oto nangto e makko tan wona rewɓe ne mbayno leydi hay soko gooƴi ma jeeya gadda debbo goɗɗo mbaɗa ɗon omo daara kankone beele mettede ɓeydo ala ko wawema o suusa hawrude goɗɗo walla yomma jawdima وسمع الله لمن حمده
wa asiruhunna Allah wi soɗon gonde rewɓe gonde e maɓɓe bil ma'ruf no moƴƴiri saɗa wanda e debbo wondir e makko no moƴƴiri to bange konngol moƴƴol kalde ɗum won nafaqatu gonde nafaqe moƴƴo walma biitu to bange baalande ko ñaamata e ko yarata e ko holtata gondire no moƴƴiri kalde konnguɗi moƴƴi oto haal cadditte mi kaza yumma walla ɗum ɗo ala e mi sa yiɗi maya oto haal ɗin konngu fof belani kalde ko safi seeɗa kalde konnguɗi ɗum woni dewgal ko nooso so welani tan onon ɗi fof daña probléme Allah wi fa in karihtumuhunna so on ganciɓe muñe fa in karihtumuhunna so on ganciɓe hatta hay so on ganciɓe muñe hay so on ganciɓe muñe sabu fa ata an takrahu shay'an yama jo gañon hunde wa yaj'al Allahu fihi tawa Allah ne waɗe hunde khayran moƴƴere kasiran hewde aɗa aña debbo taw wonko wone mum ko moƴƴi hol ɗum tawa debbo woni waɗi arziki walla Allah kuma ɓiɗɗo moƴƴo e makko ɗum noon hay sa ancimo oto ya woppudemo woppumo ɗon tan wa in aratum so on muuyi anta istibdala zawjin wottitade debbo makana zawjin nokku debbo aɗa yiɗi seerde o gadda o debbo a resno ɗum aɗa yiɗi woppudemo gadda goɗɗo Allah wi wa ataytum ihdahunna tawa ɗo dokkuno goto e maɓɓe in ɗaran jawdi kewndi ne ndesetamo nde aɗa wanno hen galle Dakar walla aɗa waɗi hen million ngaji ɗiɗi ne ndesetamo nde joni noon a ancimo aɗa yiɗi addude debbo goɗɗo Allah wi fala ta'khudhu minhu shay'a wata nangue hen haydara de o repti hen e mbuɗu de galle makko mo tantuɗamo pikini o yo naw de hoto wi haɗa seedi maɗa hepta galle ala de aɗa rokkunomo nayyi ha heewi oto heptu de yo yaade nayyi makko an ɗum ko lamaji jeeyi ɗum de lama so seeri keptan nayyi taw ko teŋe nayyi wonno fulɓe ɓe keptan nayyi kepta baali mbiya haade en ceeri tan yaha ala koy ko fenade somde nayyi makko kanko jeeyi yo nawor so yelte o nawor nayyi makko wa ataytum ihdahunna qindaran tawɗo dokkuno goto maɓe jawdi ha heewi fala ta'khudhu minhu oto kepte e jawdi he shay'an hay por ata'khudunahu Allah wi on keptat jawdi ndi buhtanan e toñange wo isman e bakkar mubinan peñ wa kayfa ta'khudunahu holno keptirton jawdi ndi wa qad afda ene yetti ba'dukum jogamon ila ba'din fewde yog ada wande makko ha tampuda odon jibidini bibbe ha heewi ceeraw mbiyama mbeɗa seerma e dow jawdam hol nin jawdi comdi ni jogida mboɗa seerma e dow jawdam hol ndin jawdi hol ndin comdi so tawi ko kanko noon yiɗi yaltude e ma aɗa wawi wiide noon mbeɗamo wooda ko adde mbiya ala min kay mi woppani aha e dow de mboɗo woppa danamade e dow kakam tottami kakam fof taade a natti yiddemi addu kakam min kam mboɗo yinma ha joni sa natti yiddemi no yoɓam ɗum kam ne dagui ko kanko holluma ceesegal wa amma tawi wona noon ala a heɓtata sa seeri tan ka seeri e yahat wa akhadna Allah wi kamɓe rewɓe ɓe ɓe nangino e moɗon wa akhadna minkum ɓe nangino e mon mitagan ahadi ghalizan tekku hol ɗum nde humetende ceernajo kumowo o wi ko imsakum bi ma'rufin aw tasrihun jaggirama no moƴƴiri gondon no moƴƴiri so ɗum ala goppama no moƴƴiri o yaha ma sa hoynudemo ko neɗɗo Allah wi wala tankihu hoto ndese ma nakaha on mo resno ɗum ma nakaha on mo resno ɗum oɗo ko bi maana man hoto ndese on mo resno ɗum aba ukum babiraɓe mon kala mo bamma resno so seeri a resata mo bamum bamma resno a resata mo bamum bamma resno a resata mo bamum yumma resno a resata on ko bamma bamum yumma ko bamma bamum bamma ko bamma kala mo ɓe goto ɓe ɗo resi a resata an ha darga daro minan ni sayda bangue rewɓe illa ma qad salafa ɗum so wona ko ɓennuno ɗum ɓennino Allah yaafima ɗum ɓenni nden ene daguino so bamma seedi tan ɓamta ɗum ɓenni innahu restude joom suudu bamum
kana latima fahishatan ene boni dey wa maktan ene hutane kay wa sa'a ene boni kadi sabilan lawol moƴƴani hurrimat ala baba cawdiɗo ala hen baba cawdi se séri human kaw so resi séri human saɗa yiɗi mawniraɗo won jiiɗa yuma baba séri saɗa yiɗi human anani ene dagi baba cawliɗo so séri human tawde aɗa yiɗi ene dagi harmani kala kalɗo daña bakkat kaw so séri dagi human kala kalɗo daña bakkat mawne walla miña séri human kala kalɗo daña bakkat ƴew ala ko haali kay ban bandi ko kaari ko bandi ko tawi ɗam jiiɗi baba koɓe jiiɗi ɗum kay hatta neɗɗo resde mo yiɗi wona ko ɗum waɗi rewɓe soyde sa yii ko rewɓe soyni rewɓe fof ɗum ha bande resita walla seyidma tan kana harmini on debbo ɓe mbaɗɗa ɗum ha harma kisa wona gonga ko fenade komo bamma resi mbiyeɗani harmi mo bamum bamma ɓen harmi kono bamma cewdiɗo wona keeci mum jaltuɗa maw haala ɗum yeeso joni joni ma en jangoy ɗum yeeso waɗɗani hurrimat aleykum harme moɗon ummahatukum yummiraɓe mon yumma jibinɗoma e yummum yumma e yummum yumma e yummum bamma fof ko yumma hay goto resata wa banatukum ɓiɓɓe moɗon rewɓe ɓiye debbo e ɓiɓiye debbo e ɓiɓiɓiye debbo e ɓiɓiɓiɓiye debbo kala ko yelte makko hayso ko gorko ɓiɗɗo gorko yelte makko jogi resi ɓiɗɗo walla ɓiɗɗo gorko yelte makko resi debbo ndo resi jibini o a resata o ko bane gorko o ko bane debbo o jibini ɓiɗɗo gorko o jibini ɓiɗɗo debbo on ɓiɗɗo a resata ɗum an ko banatu ɗukti tagota ko ma aroy ɗum yeeso banatu kum ɓiɓɓe mon on ndesata wa akhwatukum bandiraɓe mon rewɓe bande debbo mo jiiɗa yumma e baba e mo jiiɗa baba e mo jiiɗa yumma e baba fof a resata wa ammatukum gorgol ma jiiɗa e bamma yumma e baba yumma fof a resata jiiɗa e bamma yumma e baba o harmi jiiɗa e bamma baba o harmi jiiɗa e bamma yumma o harmi heddiɓe karmani faami wa khalatukum yummiraɓe mon sawdiɓe yumma jiɗɗo yumma e baba jiɗɗo yumma baba jiɗɗo yumma o harmi yumma cawliɗo goɗɗo harmani wa banatul akhi ɓiye gorko mawne gorko ɓiyum a resata ɓiyum a resata ɓiyum ha dal ngadaro wa banatul ukhti bane debbo ɓiyum e ɓiyum ha dal ngadaro hayso ko gorko mbiɗen gorko jibin ɓiɗɗo debbo a resata ko ɓiyko ko banatul ukhti tan wa ummahatukum nonne yummiraɓe mon allatino ɓen yummiraɓe arda anakum muyninnoɓe on yumma muyninɗoma taw jibinanima ene waɗa yumma maaya goɗɗo muynima walla yumma ko yontaɗo yoɓat muyninɗoma o on a resata ɗum ɓi kala mo jibini a resata kala mo gorko makko jibini a resata famide kanko debbo muyninɗoma o kala ko jibini a resata kala ko gorko makko jibini hayso wona kanko jibini a resata famide mayram ɓoggel muynin ma kala ko Abou Ibra jibini aduna resata am fami Pulaar sabu Abou wonti bamma ɗo pamata wa akhwatukum bandiraɓe mon rewɓe min radati muynam ay ɗum kalɗen ko eyyo ay wo yulhaqu bi zalika bi sunnati al banatu minha wa hunna man ardatu no mawɗu atu ha ay gonduɗo e makko joom galle makko o ɓiɓɓe mumen of wal ammatu wal khalat wa banatul akhi wa banatul ukhti minha kamɓe fof kala gorgol ma hoɗi on gorgol ma muyniɗɗo e ba kala yumma muyniɗɗo ma kala bane debbo muyninnoɗo e ma ɓiyum famide kala bane debbo muyninnoɗo e ma ɓiyum kala gorgol ma muyninɗo e bamma toon a resata kala yumma muyninɗo yumma toon a resata muyninɗo e wa bana ukhti kala yumma toon ɓiyum a resata
في حديث يهرم من الرداء ما يهرم من النسل كلا كو حرمتا اسكو en harmay muynam so na be utitin be haninam ben wa ummahatu nisaikum yummiraɓe rewɓe mon yummum joom suudu ma a resata ɗum tanum joom suudu ma a resata ɗum ha darga daro ha yetto yumma Hawwa a resata wa amma yummum joom suudu ma cawdiɗo aɗa resa kono ma ceera joom suudu ma o noon fami Pulaar yummum joom suudu ma cawdiɗo aɗa resa ɗum kono ma ceera joom suudu ma o wa rabaibukum noon ne jutteneɓe mon allatiino ɓeen fii hujurikum nehaaɓe e heengoji mon hay so wona ɗum hay mo nehaaka ɗon kay ko wi ɗo nehaaɓe e heengoji mon ko hay mo nehaaka e heengo maane kay ko joom suudu ko ɓi joom suudu ma tan ɓi joom suudu ma tawde tan ana de debbo siɗo wona ma siɗo wasa harmema hankkadi jutte mum kam a wonta restan so yiɗi o wona ɗon so yiɗi o wasa wonde ɗon min nisaikum ummade rewɓe mon allatiino ɓen rewɓe dakhaltum bihinna ɓe nadduɗon e mumen debbo sa ƴami ɗum a humanama e muɗum a hurtini ɗum ɓiyum harmema mimo on kumanama o hurtaki ɓiɗɗo ɓuuri seɓorde woppumo comptana ɓiɗɗo ne dagi so hurtima no woppu fa in lam takunu dakhaltum bihinna so tawi noon on naddane mabɓe on laataki oɗon nadde mabɓe ay eke fala juna haalaykum woni ko Demba haalama joni ko bakkaɗo ala e moɗon ne ndesa toon wa halailu rewɓe abanaikum ɓiɓɓe mon alladina no ɓe min aslabikum yaltuɓe keeceje mon ɓiɗɗo mo jibinɗa joom suudu ma resata kono min e bamma jiidima e baba a seeri mi humtantu min komi ba cawdir an hafas sa seeri debbo Saydou Mamma haydara ko woni hen ene moƴƴi ha maayi ko en ɗam tan jokkoto ko bamma jibinɗomo o on woni mo dagotako kono bamma cawdiɗo sa seeri tan humantu no bamma cawdiɗo seerata kumanani kañumne kay sa seeri tan humantu haydara ala hen aslabi ko wima ko yaltuɓe keeceje mon o yaltane keeci mum o ko cawdiɗo walla himon ko wonno yiide baba cawdiɗo kay fistuga yaltane ma o yawi an ɗum Allah won taƴi men ndendin toon tawi hakkude ɗiɗo jiiduɓe yumma e baba walla yumma walla baba ɓene harmi sharia wi ene harmi neɗɗo nawlodire e gorgol mum wattaki ene harmi neɗɗo nawlodire mum cawdiɗo waɗataki no sharia wirata kala mo ganduɗa sellata ndesa ɗum ndo sellata nawlirde mo sellata ndesa fof sellata nawlidiron kala ɓe cellata resdirde cellata nawlidirede wona en jangguiri joni neɗɗo resata gorgol mum ndeke neɗɗo e gorgol nawlodirtaki wona en jangguino joni neɗɗo resata yummum cawdiɗo ndeke neɗɗo yummum cawdiɗo nawlodirtaki dago sako saɗa yiiɗi yumma o cawdiɗo tan a seeramo kanko gadda yumma cawdiɗo Malik buyere si may ene yiiɗi do Malik yo seer mayram waddoya kajja ngam ne wawi dagade walla ɓi mayram buuyi nawlumire kajja buuyi dagotako so wonano on ɓi mayram o seere ɓi kajja o ara ndo kajja ara wona ɓi kajja e ɓi mayram kan dagi ha maayi ɓi kajja e ɓi mayram nawlodirede ɗum kam woni ko dagade ha ɓurti ɗum ɓurti dagade ni ɗum kam woni wonde enɗam ha ɓurti ɓi mayram ɓe goni nawlodirtaki kono ɓi kajja ɓe ndesnira walla ɓe ndesnideɓe kay nawdir o wi kullu ithnatayni kala rewɓe ɗiɗo law quddirat ayyatun zakarat hurrima o wi rewɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa so tawi oyo woni gorko oyo woni debbo ɓe desnirtano ndeke enani de fa innahu yahrumu jam'uma ndeke wadde ɓe nawdirta wa amma law kana taqdir o ko taqdirde ndeke wonɗo wasata harmude
holɗum neɗɗo ene nawlondire e yummum joom galle mum ene sella neɗɗo ene nawlondire e yummum joom galle mum kono neɗɗo resata yummum joom galle mum neɗɗo resa e ɗum ay en mbaɗi joni kajjaba wona ko Aliou Gawlo resi ndey Aliou Gawlo resi ndey ndey ko ɓi kajjaba Aliou buuɗi seeri ɗum kajjaba hawre ala ko Aliou Gawlo resi ndey Aliou jogino jinnaɗo mum ko goɗɗo no paamirta taw wona bam makko ko goɗɗo jogii jinnaɗo makko kanko ari ndey Allah jogiiɗo jinna arana ndey nawde ndey wona o ko esi ko walla yejjiti on paami Pulaar walla on paaman walla faati pende ñebbel mbaɗen toon ɓuri ɗum seeɗa Kumba jeeri resi ɗum ko miika Kumba jeeri resi ɗum ko miika Kumba jeeri ko gootum tan no Aliou Gawlo ni wona ko yummoraaɗo nde fara ene seeɗa tawi no hoddirama desɗo Kumba jeeri o wona tawi ko oɗo mbimi Kumba jeeri no pamirta tan no mbimami ni tan a jogo noon tan ko Aliou Gawlo ni tan ko noon tan so miika joni resi Kumba jeeri so tawi yummum miika ko banggue goɗɗo jogoya so tawi miika seeri Kumba jeeri desɗo o e o ɗe wawi arande o gannawa to faami de no dagi o zawjiha debbo nawlondirede e yummum joom galle mum aw bintihi min gayriha walla ummu sakke bamum ummu sakke ene jogii debbo bamum ummu sakke ene jogii debbo mo wona yummum ummu sakke omo jogii debbo mo wona yummum ummu sakke ummu sakke resi ɗum ummu sakke resi ɗum ko miika bamum ummu sakke o ene jogino debbo goɗɗo seeri ene dagi miika abdoya on nawliremo ummu sakkati ko joom suudu bam makko neɗɗo resa joom suudu bamum daganoki neɗɗo resa joom suudu bam ko ne dago nawlidirta a faman haji wattama kine kati debbo kono Kumba jeeri ko ɓaɗen bamum ko ceerno jarga jibin Kumba jeeri wona ɗon a faami han kadi o wondane e oɗo faati pende ñebel keɓe serɗa miika noon resi Kumba jeeri Kumba jeeri andi miika ko ceerno jarga joni waɗa ceerno jarga en joguino pendel ɓayri pendel miika humtana pendel nawdira ɓii ko ay ɗo sinno pendel hoddirama ko gorko resata ndo Kumba jeeri so hoddirnama gorko sella rasde joom suudu bamum ne resa joom suudu bamum kono neɗɗo ene nawdide joom suudu bamum kam so bamma seeri gorko ma o so welama addoya on nawlidire on ala mbawɗa he neɗɗo sellata maccuɗo mum resa ɗum kalifa
debbo kalifa sellata maccuɗo mum resa ɗum sari jaɓata kono neɗɗo ene nawdire korɗo mum ene sella ɗum woni mar'atin ba'di bintihi aw riƴƴuha zu hilli rendinde debbo e yummum joom galle mum nawlodira ene dagi walla debbo e joom suudu ɓiyum ene dagi walla jiyaɗo e kalifa mum nawlodire ɗum zu hilli ne dagi ɗum ene dagi woni wa hala ilu rewɓe abnaikum ɓiɓɓe mon alladina no ɓen min aslabikum yaltuɓe keeceje mon Allah wina harmi wa an tajba una ndendin ton bayna ɗuktayni jiiɗi ɗiɗi yumma e baaba illa ma qad salaf sawna ko ɓennuno Allah wi ɗum kam ne dagi noon kono ɓenni hankkadi degaki inna allaha lamɗo Allah kana serani gafuran ko jafotoɗo ko ɓenni ko adide haɗete rahiman jurmotoɗo wal muhsanatu sadaqa allahu l-azim.